plusieurs secondes gacci avi haydar jarani ɗum e adon buzz jarani ɗum nde tawno sa yeehi guenali sa wiyam hol moƴƴuɓe ma joof leydi moƴƴuɓe fof nene nder leydi waddi ko adon ko wirta ɓenna tan cimtol jangga neɗɗo ina foti hen accude hakkille walla sa woppi ɓesgu ma famille ma ko cimtanteɗa ko jangge jaam te nden tawat hunduko ma en jagga haaloɓe kuno ɗumen en goppa ewa pour rentade adi fof yo yimɓe ndenta audioji ɗi yo yimɓe ndenta audioji ɗi yo yimɓe ndenta appel vidéo kala kaɗa haal andu ko kalɗa hay banggue haal yo neɗɗo andu ɗum no feewi nde tawno ɗon ɓuuri webde e neɗɗo so yiiɗi bonnuɗen bonnirma ɗon wadde yo yimɓe ndenta audioji ɗi aywa salminaga Allah nulaɗo mum yewtere Allah nulaɗo mum hayrun ko hunde fonde wonde haydar ala hen mais kala ko gandanɗa hoorema sa nantanama ɗum weltama woto wat ɗum saabu sirani te kadi parfois neɗɗo ina surto taw wona mbo kalduɗa o surtumani nde tawno téléphone uji ken joguiɓe ɗum tan ay neɗɗo yo Allah yaafam ko pittali waykin coupure courant neɗɗo jogoɗo téléphone ma joni joni ay taw balɗe ma gasi a tinani haalande ladde téléphone ma kala ko wonno hen goɗɗo hawra hen ko noon bonno téléphone ma majje goɗɗo hawra hen waɗe aduna foof a faami sabu ɗum e aduna foof gueɗi foof ina woodi donc yo yimɓe ndenta sehil ma ni ar ƴetta téléphone ma ɗum tawi wiya téléphone ko privé alors mi ƴeew téléphone ma yomi ƴeew photo ji ma naggam e naggam so hawre gagne ma tan ƴetta so yi ɗon woni hen gueɗe nelde hoore mum ay saro joɗɗa ɗum ɗo min joguino ɗum no waɗi ha sari taw won ƴettude hoore ma won ƴettude ɗum nelde ɗum hoore mum mais e raɓɓikinade dal kala kaɗa waɗe audio andu ko kalɗa hen surtout audio ji ɗi yo yimɓe ndenta no feewi ko noon tigui tokara holno mbawirɗa golle ma rendide ɗum foof to radio to adana Pindi TV adana to mugoji ɗo aɗa waɗa géré galle ma ɗum holno mbawɗa rendide ɗum ha daña hakkille deƴƴo mbawa liggade eyyi noon tigui tokor artat koye yidde tan ay neɗɗo sa yiiɗi hunde a fewnat ɗum yayam yo Allah yurmum yaafom nenam wiyatno neɗɗo so maayi doole mum ko guilƴi ñamat ɗum handi en jawti jamanu gandanɗa hoorema a leloto a watta haydar te kala seconde mbo pertuɗa tan a pertitan ñalawma jaaɗo foof artata waddi so Allah rokkuma cellal hokkuma kattan aɗa foti wadde hen profito golluɗa e aduna ma ewa ko mbaɗam ko noon ko plaisir am ko weltare am a faami hay somi dañani hen haydar ko welammo gandanɗa hoorema mbeɗa jooɗo mbeɗa haalde ɓiɓɓe leñolam a faami mbeɗa jooɗo mbeɗa waɗa gandanɗa hoorema hay siko neɗɗo goto ina wima mi weltima machallah aɗa weltini ɓerde hay siko neɗɗo goto tan ko yettere Allah donc ko hunde welden kadi sa liggeyima sa arte galle ma hatta mbaɗa golle galle ma fewna en tant que debbo e nder galle madame hol noon madame Sow joni mboɗo yiɗi kalna kam holno mbaɗata jaguiri no pawirta bottari ndi no pawirta kaccitari ndi e ko nandi hen non ɗum est ce que wona dadi am wawa haalde ɗum non aɗa andi bon somi haali ɗum watta sens pourquoi watta sens parce que denɗam nanɗa huuloy so haydara wawa jinmi ko janggoɗo hen comme ça o anda no fawirta kaccitari ndi o anda kadi préparation bottari holno fawirte bottari ne wawi welde ene wawi wasde welde mbiyanmi mais no préparation tan ene taga jomum ñamde ha to tunata ni hunde nde ala lamɗam eyyi aɗa andi hunde foof so woni calcul tan nattat welde ay debbo way foti waade kin Doomburu Heewa Gasde tottumin hen seeɗa tan rokkumin hen seeɗa tan Doomburu so heewani gasde tan sa renaki ndiyam gulɗam warat ɗo ewa en jeeya e bon debbo so defi debbo sin def avant tout d' abord comme no mbitan ni comme jahowo marché rek comme poɗɗo ɓornade comci tulmodi walla comme defowo comme naato e waañ ina foti labde nde tawno ñamoɓe ko defta ko ina poti ñamirɗum ɓernde deeƴɓe ina foti ñamirde ɗum taw cakkude defowo hande defowo avant tout yo laaɓ waañuma yo laaɓ a faami
ɓornoɗa comci labɓi hayso wona comci jaltir comci wañi ina woodi sa defi ha gayni naata e tarorde ma ɓuftoɗa ha laaɓa ura ko weli ayi gara mberta nampuji ma ewa mbaɗaɗa joom galle ma aɗa fawna ɗum won bien sûr sa joddima joom galle ma e plate an foti wadde ɗum occupé haw ummo fewi ɗon hay sa wayni am hunƴude ñamde ma aɗa foti wadde occupé joom galle ma ha ummo ewa e haal belga machallah e mi salmini hen dadi am mi salminimi no fewi attaye no mbatta ɗum préparé ewa attaye ɗo pawɗa ɗo barmi ma tan defɗa tan ha defɗa har laar ɓuftiyade aɗa wawi ƴettude warga enen fulɓe masmas ganduɗen aɗen masmas ƴetta baradi nde pawa hen ndiyam ha wul ƴetta warga ma lallita dillina ha poussiére foof iw dufa ƴetta barade o barade ma pawa ewa sa fawi ha attaye ma ɓendi ha ñifa gaz ma ƴetta nana mbaɗa hen kippa jejjita seeɗa ha defta bottare ha gottoɗa ha para aywa sa ummima mbaɗa jagari mbaɗa jagari aywa ciwa attaye holko poɗɗa ɓornade merci bisimilla taw tan noon taw wona galle mawɗo sans dépend noon sans dépend et compris bisimilla antane joom galle ma kala ko ɓorniɗa ina dagui non normalement ene foti wonde gorko foof e guu mum ƴeew tan ko wonata ko guu joom galle ma kono noon ɓe mbiɗe sere mbi kala kono wela joom galle ma sa waɗi ɗum ne moƴƴi antane joom galle ma joni noon préparation holno wayata bon gorko foof e guu mum sexy e yes joom galle ma antane mum e Allah harmande harmande fof ɗo winda ina harmi de so sernaɓe gandi yo kalnam wadde holno mbatta sexy rek yes joom galle ma ko noon tigui mbaɗa jagari ha e wañi gatta ciwonam diccuɗa eywa jo kono noon eɗen gandi enen haalpulaar en eɗen kewi resede galleji mawɗi joni ko ɓuuri hen hewde feccoraɓe e nder galle nawniraɓe e nder galle eɗen gandi ko galle famille sa waɗani mi watta eko nandi hen woni hen kadi aussi ɓe ponmi wiide gandata tan oɗo joom galle mum ko jamma ara jiya uddude amal mbiya wadde ko oɗo ndesodiri mbete no foti wonde joom galle ma a fotani hulde ɗum non couple d' abord kon ɗiɗi ay mbiyam dewgal so goɗɗo watti ɗum tata tan boni avant tout d' abord onon jiɗdir kon fotɓe wonde sehilaɓe complicité hakkude mon gote mon fof yo woƴi goɗɗo gote mon fof kadi yo andu ko welata goɗɗo anda kadi ko musata goɗɗo rento ɗum donc couple fijirde jaleɗe hen jeeya jandiron comme dendiragal onon jandir a toñba ga on toñma ga donc ina weeli ɗum welnat couple gacci ɗe ala hen sens ko joom galle ma ina daguima saɗa herso noon aɗa jodde esi jibinɗo joom galle ma wonka fotani wadde e yeeso mum ɗum ko respect ewa esi yeeso mum wonka fotani hen wadde mais entre an e feccilaɓe entre an e joom galle ma donc onon mbawi wadde fijji onon jaal onon mbaɗa ko dagui taw bon hay so jongewo ɓurtani hakkude yimɓe wonko wattake public wonko hollirtake public mais firtani kay a weltinta joom galle ma firtani a ñantatake e yeeso joom galle ma firtani kadi a urtake wel e yeeso joom galle ma firtani ɗum ɗon kono noon tigui togora holko dokkata min hannde ko faati debbo e nder suudu muɗum saabu eɗen gandi salan nani hen e goɗɗe goɗɗe ɗi ganduɗa ko secret holko dokkata min hen seeɗa ewa tokor mi adda goto walla mi addanma ɗiɗi addanam ɗiɗi ewa avant tout d' abord jewten kadi ko safrate ko fate infection dokken yimɓe nde tawno in tampini rewɓe hewɓe ko fate infection ewa ko dokketen hannde rewɓe ɓe ko fate infection hannde a ƴettata laaj ƴettata ɓolta ɗum mbaɗa e bouteille ƴetta huile d' olive mbadda e laajo joni noon goppa ɗum ko juuti sa welama ni ballina ha weeta
sa wallini ɗum ha wet jafɗon ko rewɓe kutorto ko coton ji ɗi ƴetta huile mbaɗa ɗum e coton an debbo yesma mbaɗa ɗum protégé donc kala infection mbo tawi ɗon e ma après ittat haala parce que infection in tampin rewɓe astuce goɗɗo ko jamanu nguli gonɗen te nguli enen gandi pour neɗɗo wat balngol in weeɓi ewa citron in moƴƴi balngol citron limon limon sa lootima ha laaɓi ɓiɗa ɗum e nafki ma donc in moƴƴe balngol te ala effet secondaire goɗɗo mais en tant que debbo desaɗo hol astuce mbawɗa wadde préparé saɗa leldo e saɗa walde joom galle ma jafɗon bisimilla ewa astuce on ɗon in jeeya e gowe simple gowe simple o ƴetta ɗaɗi biteɗi ceeb mbadda ɗum e goye pasna ɗum ha fas goppa ha ɓuuɓ so ɓuuɓi sa lootima ha laaɓi ƴetta lallitirɗa ɓandu ma ay sa lallitirin ɗon ɓandu ma ƴay hay sa warni a dañta balngol tawa ɓuuɓimo ha paari e kadi mauvaise haleine e hunuk in weeɓi in heɓ gorko in heɓa debbo on kadi horompolle men tan ƴettata horompolle ƴettata sa ƴetti horompolle a fasni ha fas a joɗɗini ha ɓuuɓi taw a waɗi brosse walla waɗi coccorgal ma ha laaɓi après ƴetta gufƴirɗa ɗum hunuko ma chaque instant ni belɗa foof walla ko subaka kikiɗe walla non horompolle o bon ɗum mbaɗɗa sentir aɗa jogui par ce que horompolle en yare ala effet secondaire ɗum mbaɗɗa sentir hunuko ma en waɗi balgo rek aɗa wawi ɗum wadde a sertat hen d' accord en gartere question nano debbo sono heblo lelade holno foti sifaraji ewo debbo sino heblo lelade aɗen woni hen rewɓe sin keblo gonat koye suddi walla kersin mais ko keblotoɗa ko embo keblantoɗa o ko yeeso mum poɗɗa heblade wonɓe ganduɗa hande wudere nde ñallirta defra ko ɗum mbaldata joni mbaɗa yiiɗi gandana kam hen elle natti wodde de ay wonto heddi ha joni min wima wudere ko ɓen jiɗmi kalda hande e ɗum ɗon kam ko yeebade